Ɗum woni caɗeele. Kadi ne bone men ko neemaade. Bone men ko neemaade. Neemiiɗo fof natti siftorde banndum, natti siftorde jinngere, onon joomiraaɗo jinnga. Ƴetta Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waɗa ɗum ko waɗi ɗum ko, ƴetta Mamma Jibril, waɗa ɗum gamaaji ne yeeya tabaate ne dogna ngannda. Wiyee wonde hoto neɗɗo jinngu, neɗɗo jinngat. Mbo jinngaani, jogotaako ndimaagu. Mbo jinngaani, firtata hay dara, sabu koko janngaa e defte, yiɗde leñol mum kay limanaagal jeyaa. Min de mbeɗe jawi neɗɗo biyoowo jinngata. Neɗɗo fof kadi ne gonɗo e nokku mbo waawi wallude leñol ngol, ambo waawi, aduna o ne anndi ambo waawi, kono o welaaka wallude, yo Allah ittu mbo ɗo no iwa, goɗɗo ara hay so wallata. Wallaahi. Hay so jeyaaka e leñol ngol. Hay so jeyaaka kam e leñol ngol, yo ar ɗoon. Bone men ko neemaade. Kala nde neɗɗo yehi haa neemi, yejjiti ko fotnoo wallude. Kala nde yehi haa neemi, yejjiti ko fotnoo waɗde. Haa ñande noon iwi ɗoon, bandikino. Ɗum woni ko Pulaar, konngol hanki Pulaar wiyatno, daña taƴo, jaasa bandino. Heewi gasuɗo e leñol ngol wiya, "Mballee kam, njiyee kam," tawa nde foti yiide, nde tawnoo waɗde no yimɓe ngondiri e mum e waɗde no wondiri e yimɓe jiidaani. So tawi mi alaa hiraande tan, mi waɗatno ngondirmi e ma, tawde mbeɗa yiɗi ñaamde, mbeɗa yiɗi yarde, mi ari mi woni galle ma. So a welii, so a metti, so a haaɗii, so a ɗaati, ma mi waɗno ngondirmi e ma, tawde ko ɗoon reedam heewata. Kono waɗde no ngondirɗaa e ma, aɗa dañi hiraande, mi arii ko mi miskiino, mbaɗaa aan joom hiraande nde no ngondirɗaa e am, ko ɗum saɗi. Neɗɗo ne waawi wonde e nokku wooda ko golli, o iwa ɗoon, janngo o heddoo ɗoon. Kono noon, kulol reedu haɗata ɗum. So mi waɗii ɗum, nden mi ittee ɗo. So mi waɗii ɗum, nden mi iwa ɗo. Hey, so a waɗaani ma iw ɗoon. Nde tawnoo ɗo ngonɗaa fof won mbo tontiɗaa. Hay so a waɗaani ma iw ɗoon. Ɗo addani en caɗeele. Leñam leñamaagu ko njiyataa ko, yiɗande hoore mum wonaa añande banndum. Ñande ƴakkuru luɓam miiƴe alaa. Wallaahi. Zamaanu mo ngonɗen o hannde ko yonti ko, hanki ko fiyande korop. Neɗɗo haɓɓa ndimaagu muɗum, falindo jaabaaji, faya Fuuta, ummo Jolof, walla ummo ngannduɗaa Siin, walla ummo Bawol, yaha waɗa fiyande muɗum, wooda ko dañi toon. Ñalawma hannde o, on ɗon fetel ko feere. Hay gooto suusa arde fella neɗɗo heɓta ko jogii. So waɗi ɗum, wontanta ɗum jam, sabu so waɗi darotaako. Hollitoyta hoore mum, wiya min waɗi, alaa waɗa ɗum kay, mataw doga. Ɗum wonnoo ndeen, jooni o koko wayli, ko wonnoo ko fetel hanki, ko wonnoo ko sawru, ko wonnoo ko ngannduɗaa hoore ma silaama, ɗum hannde koko iwi, hannde o ko peeje goɗɗe ngari. Peeje ɗe kadi ko peeje niɓɓiɗɗe kunus, ko peeje julɗe, ɗe ngannduɗaa peewjete kay nokkuuji keeriiɗi. Won jogiiɓe ene ɓulnoo. Mi adda toɓɓere nde ngannduɗaa, ɓeydunde tampinde en haa waɗi leñam leñamaagu ene moɗa hannde, ene motta leñol ngol no feewi. So wiyaama hol gardiiɗo Haalpulaar en, hol gardiiɗo hannde Haalpulaar en? Banndiraaɓe, ɗum ne hulɓini. So en ƴeewi hanki Fuuta men, ko taƴe jeetati. Waɗi ko taƴere Tooro, waɗi ngannduɗaa hoore ma Halayɓe, waɗi Laaw, waɗi Yirlaaɓe Hebbiyaaɓe, waɗi lo Fuuta proprement dit ɗo Añameeji ɗi ndewondiri ɗo. E Ɓaarga Joñi, heedi ngannduɗaa hoore ma baŋŋe funnaange e rewo. Boose rewi heen. Ngenaar woni Daande Maayo, Damga woni Kooddi, heeroyi ngannduɗaa hoore ma e Njorol, woni caangol peccungol hakkunde Fuuta Tooro e Gajaaga. Ɗee ɗoo taƴe jeetati de, won gardinooɗo ɗe. Sabu nde laamu Satigi ari nde, haalano innde Fuuta fof. Nde laamu Almaami ari, haalano innde Fuuta fof. Ko adii ɗum, hay so wonii wonaa tan keedɗo dow o taƴere fof, wonɗo batanno, mi rokka misaala Tooro, batanno Koyliwirnde. Waɗi aɓe njaha Koyliwirnde, te so ɓe njehii toon, so ɓe kaaldii, ɓe ngasat, ɓe ubba. So naa gartuɗo nodda jaggeeɓe mum haalda e mumen. Hay gooto suusaa luulndaade nde tawnoo gooto fof konngol mum ko pasu mum ko maayirgal. Hay gooto yeeyoyta banndum. Kala ko aɓe nanondira ko toon. Satigi so ne fiileteno nawetenoo ko Ganɗe Ŋaaɓle. Boose en anndi to Ganɗe Ŋaaɓle ngoni. So tawii Laaw ene batanno, fayta galle Ibrahima Alma, ɓe payatno ngannduɗaa hoore maa ko so ɓe payata Mbumba, eɓe nganndi to ɓe mbatanno. Ɗum ɗo noon, so ƴeewaama, won ko ɗum nafatno e nder renndo men, sabu so ɓe mbatii ɓe kaalda, so ɓe kaaldii ɓe cuɓondira, sabu batuuji ɗi wonaa mo kala yaha toon, wonaa Samba Surjana, pelliɗo fof e alaa. Yahata toon tan, ko mo banndum en kooli, kaɓani ɗum, ngannduɗaa hoore maa, kaala ndarani ɗum haa tiiɗi. Nde tawnoo, so neɗɗo yiɗii jatti, jattinta lewa. Wonata koohoo banndum en ko caliiɗo jaasde. Ƴeewatee kay wuro mo ngannduɗaa jogiiɗo feere, jogiiɗo hakkille, kaanduɗo heen tottee. Wonaa jeenoowo, wonaa teetiroowo doole, wonaa kaaldoowo e laamu ngari mballe kam, min ne mami wotan mum, alaa. Ko gonɗo tan, jogiiɗo jatti, mo ngannduɗaa bonnataa. Nde tawnoo, Amadou Seeku Ba ngannduɗaa to nokku biyeteeɗo Ya Salam, amin njeewti ɗo, mi Tijaani Saare heɓii, Saare heɓii wonaa jimol joom wuro. Saare heɓii, Saare heɓii wonaa jimol.